kum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe ko arde salminde e juurade e yafnade nde wonno ko en neɗɗo gooto e jiɗɗo gollodirde e rendo hewngo alay saago noon koma waɗe peeje muɗum no mbawaten gollodirde e gollal jahwal ɓe hen ñaaguima mbi wonde jiyata bindi pular hay batte ɓe jaɓana konngol ɗum saabi en jii ɗe balɗe ko ɓe gommi tawo ɓe to kadi ñaagui mbi jiyata qur'ana arab hay hunde ɓenne jamirama yoɓe jaa youtube to nanton moftaniɓe joni noon ko ni jinmi wattirde golle meɗen ɗe so Allah newnani en yidde men nde so ɓeeɗo jangi yontere timmude ɓeeto kadi ngara janga yontere timmude nde wonno so janginama gaynama so yiɗama nawe to youtube to ene yirlo ko juuti taw natani ko ɗum saboto jiyomi nane ɗiɗi walla tati tawata ko réseau o ene leela no feewi joni noon cippirene kam ha nata e nder weeye he mofto toon taw momtota ko e portable he ɗum woni ko jeyata mbeɗa nanna mi watta mi nanna kulenmi ko nangano ko so wone portable he ene wawi ɗum majjire en ko jangguina ko bona boni kono so yi a yetti youtube o tan hisi mofto yima toon kala garɗo tawa toon nden noon ndeɗo yontere jeeyi ɗum ko jangoɓe pularɓe yontere arore so Allah hokki en tawede yo en tawe jeeyi ɗum ko jangoɓe alkura qur'ana araɓe jeeyi ɗum ɓeyto ko janguno ko gona e rewidade ko jangi ko ɗiggitino haade mi artude toɓe ɗiggini so ɓe kadi araba o ɓenni ɓen kadi gona e jangude ko janganno ko nde gartude kadi maɓe kadi toɓe ɗiggini ɗum ɓuura wonde maslaha men taw en tampani en loraki on ji joni joni gartumi galle mbeɗeni joni gartumi galle joni mbeɗa nanano goɗɗo garo janggo mi etoɓe nannamo haade en tampude nde wonno jiɗɗen ko naata e jamma he o waala e weeye he janggo ɗum wona windana mon janggo nde ko jamma janguinirten on saaha noon so janginama jamma wonay walle wonay waɗede feere no naatiri e nder weeye he kala garo tawa ɗum toon ɗum noon wadde paamodiren ɗon so tawi yontere wootere nde ɓe jangi pular gayni yontere rewore hende jeeyi ɗum ko jangoɓe alkule qur'ana araɓɓe yontere wonde arore nde kadi ɓe kadi ƴetta taw eɗen lomba ko so mbi joni jangin pular o qur'ana o pular qur'ana teddata emen enen golloɓe taw tan mbawaten hedde ɓe tan keeda ɓe tan haaɓe timmina ɓe jalta jooɗoɗa kadi ɓe kadi dagane ɗum tan janguinten beela gollal ngal yuɓɓa yooɗa feewa kadi suka balloweno kadi ko janggo wa saaha ko janggoyowo mais donc heɓodirde e makko ɗum ko saboto jiyon waɗa saaha komam yaha to appade to mi huɓɓoɗe toon mi wona e haalde mbeɗa ara mi yaha mi yalta boowal ɗum woni ko jiyatami ɗen gueɗe ɗum woni ɗon taw suko arani so ari noon jiyon o jogono en kaɓorgal ngal o walla en ha ɗum wawa yarude no foti yarude ni so arani noon enen kam en jiiɗa tardude hay ñalawma goto so ara tan en kam en jaa tan gollen koye meɗen jokken haaji meɗen heddi noon min ñaagui on ballal nde muñodirten mbasen heppude mbasen habde jangde namdi ko muñal e teeyre
keppuɗo jeeyaka e jangde yiɗa keppuɗo keñiiɗo yiɗi ko jaarowo jam teeyɗo yaaday bindi mum so windama ƴeewa ko windana ko ha anda no windirani ƴetta kuɗol mum wanjito ha wawa bindol ɗum woni janngowo hoto heño hoto heppu hoto haaɓ ko ni wala ko ni ala haji ma ɗum an fin tan subaka law jaɓɓoɗa bindanɗe ɗo ne jamma arde mayi nde tello kono noon wawi ko o saaha sabu komi jogimi haaji goɗɗi jehooji o saaha mi yaha nder wuro nde gartoyemi taw ñallimi tampi jamma kadi wa saka kadi goɗɗo kadi mi arta mi tampi ɗum noon wadde alay sago noon ko ɗum woni somin jangguine laabi tati nayyi mofte hen tati nayyi moftoɗon e nder ordinateur he on saaha noon yaltine par goto e nannoye e weeye he ƴetta on nani ɗon yo Allah wallu kadi yo Allah wallu mbiyeten goto kala e mon jiɗɗo janngude yo waɗ abonné yo yaha to YouTube to ɗo winda abonné ɗo piya hen on saaha mayi hulde nde piya e hulde he tan wona naati e maggel kala ko woni toon jiya an janngowo Qur'an arabo nan toon yaha toon gona e jangguitade ko woni toon ko ene ɓeydo ɗiggude nde gartumi e moɗon to on ɗiggini on janngo pulaar ɓeene garon janngon ko ɓenni o ko oɗon janguito ha ɓuura ɗiggude jangne nde saɗani mon waɗa ɗon feere no jawiten yawde wiide bindol mbatton windude mbatta janngude inchallahu taala kala ko wilere ma hen noon noddu en e 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o caggitoɗa a saggay noon alhamdulillah ɓe no wiyete oɗo ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e bowal yaya li kaw Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ko jino haala ɗon paama ɗon ko ɗum nani waɗete joni ɓeɗo janga yontere pulaar o ɓeɗo janga yontere arabo on paami ɗon wassalam